eyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewindiɓe kala ko yaltata e Diayndou Bundou TV on calminama goto kala inde mum e yettode mum ɗo noon to gonɗen ɗo gonɗen ko galle ceerno men ceerno Moadji Niang kono eɗen joɗodi e khalifa makko tokara makko taw tigui rigui hande o ko kañum lomti kala ko waɗanno onne kadi ko ceerno Moadji mo ceerno Mamadou Moadji imam ratib juma mawka ɗo e Goudiri garɗen noon ko teddinirdemo ha joni ko bandiraɓe hande kumpaka woni manditare damal gandal kongol ɗo waɗata kolol ha joni jeetaɓiwol garɗen ko teddinirdemo garɗen kadi ko ñagademo duwaw eɗen gandi omo watti hakkille ko watte ko kono kadi omo andi fayida ko watte ko tigui rigui ɗum noon ceerno caggal nde min calminma kono kadi amin jiiɗi barkinorade no foti foof konngol ma e ko faya ko ñande jeetati lewru février so haji wele dallo assalamu aleykum bandiraɓe ɓunnonkoɓe min calmini on gorko hen e debbo hen suka hen e mawɗo hen minen galle ceerno Moadji amin kormiri manditare dental ɓunnonkoɓe foof surtout Allah addini ɗum ko sukaɓe leydi meɗen aywa eɓe teddini mawɓe eɓe teddini seremɓe eɓe jiiɗi leñol ngol minen kala kone ɓanto ɓundu minen juuɗe amen enen hen nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam wi hubbul waɗan minal iman yidde to jeeyaɗo ke limanagal jeeya eɗen ñaagui Allah yo Allahu tabitin dental ngal yo Allahu ɓamtu ɓunnonkoɓe kamɓe golloɓe ɗeɗo golle ɓe kadi yo Allah hokkube gandanɗa hoorema ɓiɗɗo bawɗo darade hono ɗum ɗon hono mawɗo mabɓe Siraji Ali Ba e wondude Amadou Djibbari e wondude Amadou Fayingue kamɓe foof yo Allahu townuɓe e 2STV e dendagal to radio wonno ɗo e nder Sénégal foof eɗen kooliɓe eɗen jiiɗiɓe ɓe mantini ɓunnonkoɓe mantini gére uji ɓunnonkoɓe mantini kadi gandanɗa hoorema almuɓe ɓunnonkoɓe mantini kadi anduɓe ɓunnonkoɓe hande ɓunnonkoɓe ɗe ganda e nder leydi Sénégal foof on jarama haha assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh fuddirima haala ka bisimillahi rahmani rahim awa en timiniri ɗum alhamdoulillahi rabbil alamina ɗum noon bandiraɓe sikki on nani e rango khalifa o woni ceerno men ceerno Moadji mo ceerno Mamadou Moadji en kaali e fuɗɗode nde ko tanum ceerno Moadji kono kadi ko khalifa mum en nani e rango makko wadde en beltorima ɗum no fewi no fewi no fewi ɗum noon ceerno mataw joni sakkitat tan duwaw ha joni beela hunde nde waɗa fuɗɗorde no bisimillahi rahmani rahim kono kadi joofa e alhamdoulillahi rabbil alamin kadi Allah newnan en dañen hen dendagal ko cohluɗen hen ko ɗum noon bisimillah bandiraɓe ha joni yeewoɓe Diayndou Bundou TV gonɗen koye jilluji e hilifaɓe diine nokku o gam teddinirde ɓe ñalawma o ñalawma manditare damal gandal caggal nde gummiɗen to ceerno Moadji Niang imam ratib mo juma Goudiri oɗo saaha eɗen tawe e galle ceerno noon ko galle ceerno Alaji Amadou Ɗayfa Diallo to Aynimadi Ɓundu garɗen ɗo henna kamɓene teddinirdeɓe ñalade nde kono kadi ñagadeɓe duwaw e ñalade nde woni holɗum manditare yewtere men damal gandal taw waɗata ko jeetati lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi sohaji welede jomiraɗo ɗo noon e galle o tawɗen ɗo ko ɓiye ko ene wiye ceerno Mamadou mo ceerno Alaji Amadou Ɗayfa Diallo to Aynimadi Ɓundu ɗum noon ceerno kadi foof min calminima kono kadi caggal nde calminɗa bandiraɓeɓe rawane a tawtoranoma ñalande nde a yii kadi no wayi kono kadi hikkani hol konngol ma ngol ganduɗa aɗa wawi yomnude ɗum bandiraɓe ɓe ganduɗa ko jogorɓe tawtorede ɓe tigui rigui assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min calmini dendagal rendo ngo foof hay goto min keddani hen kadi machallah min beltima kadi e teddugal ngal min duyima kadi min ñaagui Allah ɗeɗo golle yataw ko Allah jogitiɗe on saaha yimɓeɓe mbawi rawde hen eyyi min mbawata wiide bandiraɓe tan ko yoɓe gar e keewal ɓe gara e peewal saabu ko hunde ko innira damal gandal nde wonde gandal ko hunde mawde saabu Allah tabaraka wa taala o wi gandal e haqqille meeɗino yewtidde gandal wi ko kañum ɓuuri haqqille wi ala ko kañum ɓuuri joni noon ɓe jewti ha juuti ɓe mbi holko Allah sifori e qur'ana mum Allah sifori hoore mum ko gando wiyani hoore mum ko joom haqqille joni noon ɗon feeñi deke gandal ɓuuri forde e haqqille foof noon yadata koto gandal woni foofo
ndeke noon so tawi a wi ko affaire damal gandal ɗum noddi seeremɓe ɗum noddi julɓe ɗum noddi moƴƴuɓe fof koko rendete wallodire saabu damal gandal ko hunde mawde no fewi ɗum waɗi emin jetti Allah emin ñaagui Allah kadi rawane min tawanoma wonko min jii hen kadi hikka kadi inchallah so Allah jaɓima en tawi rawane damal ngal ko yewta hen ko wayno denɗiragal haalama hen nde wonde denɗiragal ko hunde welde toɓɓere nde kanko ceerno Hammet Amadou Ly jubbuno ha feere denɗiragal yo yimɓe jalodir cuusodira ɗon kadi fawa ko e gandal saabu Nelaɗo sallam ne wiya julɓe ko ma calmotira ne mbawa nadde aljanna kadi ko ma jiɗɗo ne mbawa nadde aljanna ndeke noon en gandi so julɓe jiɗodiri calmodiri ko nden natata Allah jalla ko nden kadi mbawata wonde julɓe ndeke ɗum ɗo ko hunde wande fayida no fewi eɗen ñaaguigal tan yo Allah nawa ɗum yeeso ha yeeso ha yeeso enen julɓe bandiraɓe foof ko ɗum woni ko mbawami wiide julɓe tan yo mbaɗ feere ɓe tawtote goto fof adda hen yiyande mum ɓawde ko damal gandal nodda julɓe fof en nodda hen oɗo ko musidɗo mo Mahmoudou Diallo ene welti hen so tawi kadi wonko jiɗɗon namdade kadi inchallah enen gondi ɗo eyyi ko hikka kadi a haali joni joni Hammet Amadou Ly so wiyama Hammet Amadou Ly hande e nder renndo fulɓe hay goto wiyata holi o hikka kadi o holli en ko kanko arata tawtorede tawno enenne en jogdima e makko hankkadi mbiyen aadi e kala hitande o wi en ko kanko arata ha joni tawtorede manditade damal gandal kono kadi ko kanko ɗowata yewtere nde ɗum noon firti ko so tawi poɗɗo e Hammet Amadou Ly ene ara e ɗiɗo nokkuji mbaɗi no Goudiry holko mbiyata bandiraɓe fulɓe ɓe bandiraɓe Goudirinaɓe min tawno kadi so wiyama ɓundu ko Goudiry hande o woni lamorgo ngo ko kamɓe goni ñiɓirde nde eyyi mbawammi wiide renndo ngo tan ko dendagal fulɓe eko wona fulɓe fof leƴƴi ɗi foof ene wayno kanko e nder yewtere makko e on saaha poɗɗono makko ni so ari ndeke ko julɓe fof nodda holko woni julɓe fof nodda saabu e nder yewtere makko he a faman hen nawori dendagal leƴƴi ɗi ni seereɗaɓe ni jolfuɓe ni joolaji kala leñol yiyen hoore mum e nder haala ka saabu min mi jitani ñande mum yewtere nde poɗɗono makko ni no so ari nde wonde ko o haalata ko so tawi a teskima a yiyat hen peewal leñol ngol e jokkodirde a yiyat hen kadi leƴƴi goɗɗi kadi jeeya hen hoore mum waɗi poɗɗono makko ni sone ara moƴƴi ko julɓe fof gara e keewal mbawa bismade kadi e wattu haqqille eko yewtata ko saabu ene nafa no fewi min rawane mi tawanoma kono ko yewti ko ɗum ha joni ene heddi haqqillam e mbaadi denɗiragal o jubbi hen ko waɗi fayida ɗum noon mbiyami julɓe tan ko yo mbaɗ feere notito hen e keewal mbawa kadi heɗade kadi ko balluɗo no fewi ko ganduɗa ko neɗɗo joom gandal mo Allah humpiti kadi way kono nelaɗo yimɓe hen ni ɗum waɗi eɗen jetti Allah eɗen jettamo eɗen mbiya bisimilla makko kadi ɗum noon mataw ceerno min jaggatama ko juuti joni aɗa wawi sakkidde duwaw tan beele hunde nde kadi fuɗɗoro bisimillahi arrahmani rahimi joofira e alhamdulillahi rabbil alamina kadi Allah hokka en hen fandare yettinde tigui rigui aɗa wawi sakkidde duwaw joni mbaɗa fatiha e salatul fatiha piɓe hen anniyaji hunde foof fuɗɗorto kono mbiɗani ko bisimillahi wattinde koye alhamdulillah fatiha e salatul fatiha amin yo Allah jaabin duwaw yo Allah tawnen yo Allah moƴƴinan jarama